WINNDERE. mi weltima garal mon mboɗo ñaagi on mboɗo majjira mawɗo gooto biyeteɗo Amara Baba Jaabi yalla ɓuuɓan ɗum mboɗo ñaagi on mbaɗono ɗum hay so taw ko seconde mbaɗen silence ɗum mboɗo ñaagi on kadi bisimilla mon oɗo weltare mboɗo sikki ko min ɓuuri weltade haadi on gari on tawi kam ɗo on dokki kam micro mbi on bisimilla ɗo ha weeta min keetani min keɓani bisimilla mon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh min ngala ɗiɗo min ngala tata komin neɗɗo goto min porsaka min coodaka min piyaka min kaɓɓaka amin caggal Allah caggal makko amin caggal Allah caggal monsieur le ministre amin caggal Allah caggal Farba Ngom amin caggal Allah caggal Mamadou Mour Diaw amin caggal Allah caggal kesir assemblée nationale honorable Daouda Moussa Dia amin caggal Allah caggal ka amin mboni cama Dabo neɗɗo développement neɗɗo social jiɗɗo kala ko woni kawral hunare amin caggal suu gorko nde Allah waɗanama sutura Allah rokkamo ndam rokkamo victoire no gownoɗon wattani no gownoɗon dañirti ni yo Allah waɗa noon ɗum Monsieur Hadiya Diagana le jeune leader l'espoir de hamady hounare wonmo mennomi yewridde wi wonde Hadiya wi kañum natiran politique xaalis meeɗa ñamde xaalis politique je confirme mi woni mairie seeɗa mi nani salaire ma meeɗa ñamde ha wat ɓurɓema wonde leader en mais salaire uji mumen virté koye compte uji mumen mais an mbuɗuma meeɗa ñamde miskineɓe garata mbiya yo pecce ɗum noon min gari hunare kala ko ummani min gumminima ɗum kala jiɗɗo développement hunare koye mun min gondi hamin jogui yakar e maɗa leegal gore noon debbo e gorko suka e mawɗo haaɓe caggal Allah caggal maɗa kadi ɓe kulani ɓe jatirta caggal monsieur Hadiya Diagana min calminima min calmini monsieur le ministre dendagal délégation kanko fof o salminama ko wona ɗum ko caggal ko yettude Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam min jinmi haaldude koye jeunesse o oɗon gandi oɗo saaha joni oɗon jeunesse oɗon goyanno on ngala gueɗal donc noon so tawi hande on dañi leader mo ganduɗa ko jeunesse hono moon oɗon mbawi haaldude mum kala ko jiɗɗon oɗon gandi gila yimɓe goni e oɗo saaha ha gila yimɓe goni e oɗo saaha ha joni toujours jeunesse o ene jogui probléme par ce que holɗum so tawi an ka jeunesse jamma e ñalawm aɗa woyto a yi monsieur Hadiya Diagana ko jeunesse hono ma ene ari ɓamtude hunare e wadde développement hunare e ɓamtude diwan o mi sikku en dañi to dewɗen jibi widema ko jeunesse hamady hunare foof particulier jeunesse Fass Hadiya Diagana ko an min jiilotono min jiiti mi salmini on mi juurimon monamon foof inde mun e yettode mun mi salmini secrétaire général maître Abdoulaye Wade ko waɗi ɗo ko amin betti no feewi sabu o waɗi feere fof o rendini famille makko o yimi gara min gonta gotum ɗum ɗon amin jetta Allah amin jettamo no feewi amin jetta président Macky Sall amin jetta président Abdoul Karim Meïssa Wade vraiment min beltima no feewi so Allah jaaɓi noon inchallahu rabbi ñande jour vote o dokken ɗo résultat lamɗo e nder commune de hamady hounare min calmini gara Hadiya Diagana minen wa jeunesse leegal hayre mo mbinannomi ni rek kala jeunesse jiɗɗo ɓamtare kala jeunesse jiɗɗo gartam kala jeunesse jiɗɗo dañal yo ar yaade Hadiya Diagana minen ala momin dokku koye men so wona Hadiya Diagana min cuuɗa hen e nokku ko haadi min mbi hande ko haadi min mbi janggo ministre Mamadou Tallo ko an min mbi hande ko an min mbi janggo saabu ko an suusi min politique ko an andi min politique mi salmini leader men mboni cama Dabo ko adi foof saabu ɗum kala ko nanmi e politique modi caɓa Dabo hokki ham cukalel laaɓa juuɗe ñamdo wele mawɓe beltoguel kadi min mbimo Diagana ko adi fo wuuro ngo fof ne welti saabu hamina ɗo guila salli fana juula ko ɗo juulami kadi minen rewɓe hamady hounare foof wona jiingue wona hayre wona mabuɓe minen fof ko ɗo min ñalli kadi ko weltanade Allah kadi e weltanade ma
kala hede ko mbawɗa dañde hunare an hokki hoorema kadi sinno holno mbanoɗa hande sa noddi hay goto nottakoma mare musoni ko raban sukuji togondi jammuga abu konnade wala allah tigo ron tiga wona ille ka ɗon allah mam wona mam wona yam pakkora wure ke kama ka allah gananema na kabura noro na kale sada bre hadiya jagana tandanga jagana mangare me kanduro anyani balu hulenga anyani kombi hulenga anyani jibase kontamni ala magan te kontamni ndanda jagana anke ni soni kenya soni ke begana na soni ka pir nyana ndanda ngani mangare me kono bondi chama dago min bima kadi dago ene wayno politique nde min fuɗɗiɗande min nde ko caggal ma hande kadi ko caggal ma min ndi dendagal legal mawɓenaɓe fof no potiri debbo e gorko suka e mawɗo kala ko peƴƴuɗa ene ronga min jetti allah noon hande kadi ene waɗi ndam men kadi ɓeydima nde jaaɗuɗa e cukalel keccel caganaguel tegadeji kankene gaccire yontaɓe min ndima jagana min jettiri ɗum kadi allah nde gummiɗa kadi no sinthi bamen o gaddanɗa min oɗo gorko toroɗo mo kilani kalkilani maldani e tuyo bunno agas amin mbiya on bisimilla wuuro ngo amin mbiya on kadi bisimilla wuuro ngo kadi ko hoynanteno so saami hoccete minen komin koynantono fof min keeɓi ɗum hande oɗo jamma amin dañi beelema no fewi so wona so min mbijo min kamɓe min gandani min kaɓɓitte monsieur le ministre Mamadou Talla a salminama a wiyama bisimilla Mbondi Thiama Dabo a salminama a wiyama bisimilla e haadi Diagana an so neɗɗo wine haalma wawa gaynude ɗo ha weeta jeunesse so wi neli kam yomi haal wallahi mboɗo jogui ko ponmi haal jeunesse jiigui kay ala fof ka waɗanani ɗum ala fof ɗa yadani mum ala fof ka rokkani ɗumen an noon sa uminima hunde so tawi ɓe ɓurta himo ko to jinnoɗa ɗo kay ɓe mankinta ɗum Diagana amin mbima noon woto hul weltare mawde gondumi oɗo jamma onon fof oɗon gandi no darimi ɗo mbeɗa wonde weltare kadi saabu ɗum ko taki ɗum so tawi neɗɗo woni baaba woni nene e nder wuro he so tawi cukalon mum ko wayno ɓiɓɓe mum walla miñumen baaɗumen gari jantodire mum ne gollodira ko weltare tan wondata oɗon gandi fondateur APR ɗo e wuuro he ko min goona mbaɗe kele joni noon mi sippirama ha Allah walli kam cukalel keccel cekenagel ceganagel cegeneji kange e kalis no wiye haade Habibou Bocar Diagana min jantodiri min dendi kankone ko fondateur wonnoto Congo Brazzaville to Pont Noir ɗum minen laaɓa ɗum kadi premier am mandat e nder 2009 yahata Oumar hokkuma 100 000 francs ko kanko ballitorɗa baaba campagne ma ko kanko ɗum ko 2009 Allah waɗi noon ari ɗo Allah huccini neɗɗo fof ko toon huccata minen dendi parti o kono yiide nde e yidde nde serti kono joni Allah waɗi min dendi yiide nde e yidde nde ko taki ɗum noon sa yi koyɗam ne tiiɗi e département he wat kadi sabu noon e hamady hounare ko monsieur le ministre questeur assemblée nationale honorable député maire commune mo Horkoƴere Dawda Moussa Dia moƴƴe kelle bat ko tawi pasque ayane teedi mo kay Dawda Moussa Dia ɓe mbi so tawi aɗa duña yataw duñata koko teddi kono saɗa duña ko teddi kadi yataɗo ɓaari teddi Dawda Moussa Dia ɓaari koye Macky Sall kono yummo e baaba o fof ko baaba koppereje ngaari Burkina Faso enen fof eɗen gandi joom ñalade baɗɗo ñalade ha keewi ñalade ɗe limota ko mi wawa ɗum limde kono noon min garde no baɗam Amadou wini joom wuuro Ngappugu Lamine Sara Birane mo ganduɗa ko sarif yummum bamum ko sarif son ganda ɗum gandon ɗum sarifaɓe arannoɓe ɗon nanga haɗani jippo gallamen ɓe ko kamɓe ko yumma ko en mamma ko en
daga noon o ko laamɗo hanki kadi ko ceerno ko sarif oɗon nganndi gappu ceerno jiinge ɗo ko wuro ma leegal tala kornaɓe ngal fof ko leegal ma ko neɗɗo mo ngannduɗaa ko cukalel belngel yewtidde cukalel belngel yaadude cukalel belngel nanngodirde cukalel ganndungel ko waɗata ganndungel fayiida ganndungel fodde département Kanel kala ko makki waɗi ɗo Allah e nelaaɗo mum junngo makko on tawa kala mo duñi junngo makko o wi o joofi wuro o wi ngoɗo wuro noon makki mbeɗa yiɗi mbaɗa toon hunde o waɗat en jogiima ɗo en leader uji jooɗiɓe poste oji ɗi duuɓi 13 walla 12 keɓtaka ko Allah e nelaaɗo muɗum e kanko caggal Harouna Moussa Dia ko kanko nde mbiyami memen fof e accu ɗon o ko bandam accu ɗon o ko korejam ɗum noon min mbima bisimilla ma seydi Talla e wuro ma ngo jeyɗa ko wona ɗum ko mbeɗa andi kon tinɗinoɓe hanki e heccanki mbeɗa andi kadi hande ɓuuri holko waɗi hande ɓuuri oɗon nangantunomi ha tiiɗa joni kadi on dañi kadi ɓiyon kadi baɗaɗo candidat liste départemental hono hadiya Diagana kañum e Daouda Moussa Dia tout près ɗo kadi parti o yejjitani o noon rewɓe omo waddi eɓe mbaddi hen titulaire encore départemental de Kanel Raki Billal Diallo to Kanel Raki Diallo woni e yumade tête de liste rewɓe titulaire to Kanel to kono koye département hewo jeeya ɗo ko enen mbiyat ɗo wiiw inchallah rabbi WINNDERE